neɗɗo gonda e makko duusamo ha e nokku goto ɗaccamo ɗon koota nde cohluɗa yiidemo fof a wonta yiimo jiyata tan ko leydi ndi gartirnoɗa ɗaccuɗamo ɗon ndi ndin tan jiyata ndinne so juuti waylo ɗum kam yoni waaju neɗɗo on nokku noon wiyete ko kabri kala nde neɗɗo fini kabri ene nelde neɗɗo konguɗi joyi ene wiya neɗɗo o wattu haqqille ɗiɗo konguɗi ene wima ɓi adama wattu haqqille e hoorema aɗa wuuri e dow leydi hande aɗa yaha to welma aɗa yaha no welduma kono janggo ma lelo ɗo a wonta yaha hay nokku a wonta waɗ ko welma siftoro on ñalawma nokku ɗiɗi ɓiijo kabri wiya ɓi adama siftor biɗoma ga min de woni suudu niɓɓere min woni suudu faaɗede min woni suudu so wonamo Allah yañani ɗum walla mo Allah nurdinani garɗo ɗo fof niɓɓitte faaɗe toppito noon kene nurdina gabrima toppito kene yaña gabrima wadde sa yiɗi gabriyajo wona yañude koɗande aduna wona ɗum woni yañude ala ko yañude ɓernde mum waɗa hen muñal ko yañude ɓernde mum waɗa hen kulol Allah yañude ɓernde mum waɗa hen laaɓal hisa e añande kala julɗo nden yaajede ko nden nafata julɗo to gabri ɗo gabri wiya konngol tata wi adama aɗa ñaama kala ko welma e dow aduna he ko welma ñaama no welduma ñaama janngo noon ma lelo gilɗi ñammaɗo mbiɗa ndaara to ala ko mbawɗa hen konngol nayi ɓiwol kabri wiya ɓi adama an aɗana ɗo aɗa woofa Allah e dow leydi a hulani a hersani janngo ma lefte ɗo e gabram ɗo min ɗo mi wona seede taw ala ko mbawɗa hen konngol joyi ɓiwol kabri wiya ɓi adama ya andu Allah tagima e leydi gartata ko e leydi ñande tagueɗade ala bakkat kono sa faye mayde tinno wata artor bakkat wata addor bakkade ngati a nawrano ngati a nawrano bakkaɗo suba fof mo neɗɗo fini ɗi konguɗi joyi kabri ene weyde neɗɗo ɗiɗo konguɗi joyi ɗum noon so neɗɗo ene nana ɗum walla ene nanne ɗum walla ene andine ɗum ene foti heblanade ɗiɗo ñalawmaji hay hunde woppani hay goto ɗo goppani woto rerɗude aduna woto rerɗude faggugol yejjitine Allah yejjitine diine ma yejjitine enɗam ma kala ko joguiɗa e jawdi ko enɗam ɗam sakkitto waɗandemo hono ni kala ko enɗam ɗam heewi doole koto damal gabri ɗo ɗon haɗata holko kedditorɗa golle ma wadde yidde rendinde yidde moftude yidde hebbinde koto bonnir ɗum diine ma koto bonnir ɗum enɗam ma koto bonnir ɗum hakkude ma e banden so o ñalawma ari si yimɓe darima ene juulma so tawi a juulama taw julde nde ala place so neɗɗo bonodiri e bandumen omo haɓeɓe omo yennodireɓe so jooɗima omo juule o lelnama julde nde so juulama ha gasi nde ala place e makko julde nde ko ɗum siforo julde nde wona mbiyatan ko habbirandu harminir hono anni o kabbirali nayyi mbaɗe duwaw waɗe assalamu aleykum
assalamu alaikum waɗe wona ɗum woni farilla juulumayɗo woni farilla juulumayɗo kanji kabbirali naydi kabbiralu fof ne wiima ɓi adama Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ka mawɗo kono Allah ɓurma wonde mawɗo sabu Allah woni mawɗo gila arane aduna ɗum woni Allahu akbar gadiɗo Allahu akbar ɗiɗi ɓijo Allahu akbar kadi ɗiɗi ɓeyɗo o wiima ɓi adama a ruttima e Allah no tawrunɗama ko mawɗo ni accirimo noon ko mawɗo mayidema an o ittani mangu Allah hay hunde Allahu akbar tati ɓijo o wiima ɓi adama ya andu kala ko leliɗa ɗo ñande ummitiɗa tawtata Allah ko mawɗo ɓoydema lelade ɗo waylata mangu Allah Allahu akbar nayi ɓijo wima ɓi adama sa atti a dartima yeeso Allah aɗa addi golle ma kala no ɗe poti mawnude e moƴƴere kala no ɗe poti mawnude e bonande ma tawɗon Allah ɓuri mawnude on woni Allahu akbar cakkitiɗo ɗum ɗen nayi watte jomum duwane so woni noon i duwotoɓe ɓe a yiɗananoɓe o jaam a moƴƴinananoɓe kamɓe ndendata duwanoma duwa won jogui place duwa wala place aɗandi no wayata neɗɗo ara tenkuma mbiya ummo ɗon an tenkowo ala ko ñamɗa o yahat mbasa aɗa yiilo ha gara damar galle makko mbiya mbiɗa ñama o wona an hanno kam ñamde oɗo duwaw makko ko hono oye wayata so duwani mamane ene hersini kono awani kam so gayni mbi assalamu aleykum ɓe ndungto assalamu aleykum holko firti yo kisal woni e mon an mayɗo ya yaade kisal Allah so tawi an node gurɗa nde a hisnani hay goto yimɓe daɗani koddiɓe daɗani bandiraɓe daɗani goto fof ne doga e bone ma ñande leliɗa ɗo nde an kama yatta assalamu aleykum ko minen kedditorto salam sabu min pofti bone ma wadde juulɗo ko ɗo renoto ñande oɗo ñalawma woto arde tawa momo hersi walla tawa mo bonni walla tawa mo bonira tawa moƴƴitugol ala ko o juulɗo ko o ñalawma rento ɗo seerenɓe jaafo ko yemirore mabɓe tan kono ene wuuli allahumma salli ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam